Assalamu alaikum. Haray mi yuri kam fop la landi stay do jam, ala ta hare do jam. Des tirs continuent à Conakry. Donc watane ila mo am nini kalum no hulbini hafi itikero. Nate ka cuudi modon sokito don. Wata goto yaltu. Fewndu ka fewndi den do lagine no braka par un clan militaire. Heje ka cuudi modon. Idon andi Mamadi Doumbouya. Wona neddo yurmetedo. Wona neddo mardo hakke, wona neddo mardo marando lagine ambition. Idon suti golle makko den. Imo habbiti kala indo ittemo ko laamu o tay wonki makki. Alors que non holo de hoddo don armée on décidi mi ala natude profondéji gonto mais idon andi ko woni ko sabu itti Alpha Condé ko wonata sabu itta Mamadi Doumbouya. Heje ka cuudi modon nini fewno ko mi wonon wolande do wallahi ko hatta mi dumanno mi yatana goddi gonto wo parce que non si wona dum nini fewno ka fewndi den do o hejude ka parce que si innama yo manifesto goto so sta manifestage ka d'accord ala problème mais heje ka cuudi modon nini fewndo do avocat be tumba ben kadi no wadi nini déclaration ye ndaro déclaration mabbe e kadi nini fewndo do militaire be buno blessé si tayibe décidi ittugol odo kadi tumba problème ji buy are ido ngandi déjà gepi PV mai fore no moni dum fore no inni kanyum be yototo parce que PV mai rali ni dum ko kambe woni sabu makko parce que ala ko geral o inni akkitela mi nyawndo yo o ye yaw affronter au prison o yalti o dogi nyawndo yagol be sakkimo be no nyawndata ko be addi modo kala tun andi konno be gerdiri yo do ngandi Sadiba Coulibaly ko fure ma kon yalti e beya buyno do hande no fewndi kaledi meden no hibe woni en danger lagine no woni do ni en danger wata goto tawtu no dangu CNRD wata goto associé CNRD opérateur économique on fop modon salode ettugol jawle modon den jonna CNRD retirer jawle modon ne ka banque iden edo ko erreur ji feƴƴude ni on n'a pas le choix be alaka di choix goto ala choix fi wata erreur ji feƴƴude ni fuɗito parce que ko yimbe mayinobe ben ka gérer kore do ka stade gérer kore des centaines de personnes ma yaande justice wala le fi ben ide suti yimbe no ware de action no wari rewo ide suti hande leydi ni Mamadi Doumbouya no habbiti kala inudo ittemo no waduto Allah wonki makki alors que non wallahi Mamadi Doumbouya o iwa ko laamu les coups d'envoi aussi arrive à Conakry immoden en fop meden daro de darito de maɗum hejon ka cuudi modon acci don men e jippiro ngom ay ko dum on si innama yon immo daro don darito don hay dum haray don ronke hi don huli heje ka cuudi modon awa on yini ni tirji di minuma si be hawre ma do amaya ni horema parce que kambe be haja kay mayde mara so yimbe den arde men denonsa men holla ha fewndo do nini mi wolno mini so yibe retardi Idi Amin ardinado force de défense et de sécurité ki don andi déjà fewndo ko be innata yo kontin parce que ko kambe wata kontin de même direction be wata sanjude wobbe godo ni so yi ha joni bawuri en fop ñu ko gouvernement be wata sanjude be nini ko dum watta ton ka kile modo be lannali tabutude ko be woni e mudum ko nini be panique total be hebata hay jawle hay enok nini fewno ka fewndi den do hido suti Mamadi Doumbouya e citiangi do ko be mobile opérateur économique pale be yewta c'est-à-dire no hulɓini yaaf etikero wattane hila golle makko o ƴettugol otoje okkitira iɗon suti yimɓe fuu fala fuuɓe ɓe hikka kaynok ɓe ɓokka ɓe ɓakka ɓe anda hay fus ɓe alan apportande guine hay fus ko ɓe jonnete otoje yeyetede 30,000 $. Ko laggine tu yiyata ɗum no waɗe e nder adunan fuu ko laggine e innago Alpha Condé bonni jawle mais Mamadi Doumbouya bonni jawle donc heƴe ka cuuɗi moɗon wata goto yaltu fewndu ka fewndiɗen ɗo hay Madina on duwa ka yawde sa ndaari ɗo fi ɗimmojo ma no uditi a yehi ɗum no wawi wonde sabu ma e ngol lawo acce wono tranquille nini fewndo ka fewndi ɗum situation no tandini ni vrai Mamadi Doumbouya o wowlata jamais de la vie Mamadi Doumbouya o wowlata jamais de la vie himo heƴi mo fanki parce que wala choix hey lagine leydi ni ndi ɓuttata ndi yarata yeso tanke ɓe accali mo jama o suɓi on arri di lagine kambe be wadi tun kakkile mabbe ko kambe tun ardo lagine alors que no fewno ka fewndi do lagine hewti nokkugo ko tawata ibe nabude leyndi kadi ibe fokkindini leyndi vraiment c'est watana lila enen tigiri en yoloto e dum parce que iden andi Mamadi Doumbouya o fokkindini do o kay leyndi hawlanna o doga o yalta lagine alors que non kala ko yari o anda o artirte ka dawo yota lagine ko lagine be nyaawete ko lagine Mamadi Doumbouya e klama ko CNRD on be wadete e respect
be yaltina jawle be boni don parce que be bonni jawle dudude be wadete on respect. Mamadi ti risque au gros bout. Le risque est brutal pour toi, Mamadi Doumbouya. Tu ne s'en sortiras pas. Soit tu sors à la grande porte, parce qu'il n'est pas tard de sortir à la grande porte. Si un néglige do, ha fait on do, be hubita Mamadi Doumbouya, wallahi be nangay mo hay. Mi wola na on souvent. On sika ko sama kala go mono holande. Hakuni yalla on sika ko sama. Mamadi sera attaché comme un maltop. Il finira plus que sa mieto. Mamadi sera attaché comme un maltop. J'ai dit encore une fois. Et je répète, j'assume mes propos. Il sera mis aux arrêts. Mais nangay Mamadi Doumbouya, be nya mo jude. Ono siko ko sama kala me ono holande go. Hey, goto fala ka Mamadi Doumbouya hande. Goto fala ka mo ko iwri. Goto fala ka mo. Mamadi 5 septembre, Mamadi hande na goto. Mamadi Doumbouya fewndo ka fewndi dendo o sikki o lanni jodade o jodaki o yommini be lannali tabutude ko munko so yibe nangi nene usu be nangi buyi do parce que fiyon yibe paniki total ko hore mabbe wattane ila moja wattane ila heje ka cuudi modon min encore une fois heje ka cuudi modon wata goto yalto tawtugol senirde nini avocat be tumbabe be décidi kambe kay e famille ji mabbe din kadi do ngandi déjà fore même minino fi PV e ngala na to de dim profondeje mais nini fewno do bay tumi be andi tumba ko kakarajo darido daditi be fala tout possible elimini gol alors que masata ko alla wadi wonki e be yimbe ko alla kadi tata wonki ji mabbe di donc be do be décidi kala immido dari daditi be ado to alla e wonki makko alors que non hewti ko fi mabbe c'est-à-dire fi senerde gibi ke fi Mamadi Doumbouya boni hewti no kala bonna fere fi senerde parce que si be décidi ko be fokkintini do ko ni be yarata ko hore ne be yarata hakkil be famata ko wonko stay ko hore ne Mamadi Doumbouya on yarate hewti ko uno yono si bumbe tun do windiri haray arsike pamme firtike wat min nali goddo jokku mi jokkata mi dowta c'est-à-dire nim mi ala si do gouvernement mi wowlay ko mi fala mi joganaki goto e kadi mede andi kadi tout nyande gore Mamadi Doumbouya be aray no président Ali Ba wiiri non be jodoto be wada propos ji mabbe di parce que be réponda kadi justice parce que ko kambe wadi di programme ji mabbe do ko kambe wari be himbe do fop ko kambe nangi be nangetebe do fop ko kambe sayimbini be do fop ko kambe on ƴettude jawle o kitira wastara ko yangi mabbe dira wicca be on ƴettude alors que ko jawle lagene be on ƴettude be wada dum do haray wattani la moja Mamadi Doumbouya wallahi Mamadi Doumbouya o gayni to rayno bonri o gayni to jama fop jiboto kombol Mamadi Doumbouya o gayni to kala kadi o kaado do otoji jabi woni moko baaje woni o imamujo woni kumpay ko woni moko ba woni o artiste woni activiste anangete wade da o respect wola da o jaba a wolay kon wade a jabanda ngawlo tal parce que dandi na yangi Mamadi Doumbouya wana bi lakkere mako bi raweka tanano habbi Mamadi Doumbouya tanano habbi kadi iwtirbe baaw Mamadi Doumbouya laamu nyande fere ngu bon yewti ko ngu bona o fere mako yewti ko bona o yawgol karamuko e sodugol conscience yimbe e wadugol l'injustice e wadugol yimbe ko dum tum wonata golle may ko alors que non holode hodo don Mamadi Doumbouya fi mako hewti si Allah wala no jabi a très bientôt watani la nini kalum no hulbini